ngal potitalla waɗi ko balɗe ɗiɗi alet e altine paltiɗe e tawtorogol loltidiraɓe amérique e yoga e leyɗe europe caggal nde ɓe gandinima ɓe noddu leydi russie e ñippingol kaɓɓorɗe ɗe joɗaniɓe dawlaji dentuɗe amérique to ngal potital kolliti washington ma ɗaɓɓu e ɓooje gam darnude ndenago e kisala faade e kiev e wiide mabɓe taɓande mawde waɗama eko saabinogal potital ko e biyol Volodymyr Zelensky hoorejo leydi Ukraine won jaɓɓal mantinigal ngal nde jonde waɗi e yaade koyɗe jaam hakkunde mabɓe e Moscou kono o holliti luural mawgal waɗi hakkunde makko e nultidiraɓe Amérique ɓe e toɓɓere ɓurde jojjude ɗacciɗgol yoga e diiwe Ukraine e juuɗe Russie e ko laaɓi Ukraine heblaki taw ɗaldude Russie diwal Donbass e kuuɓal kam e gure goɗɗe ɗe Russie heɓani taw tawtorogol nultidiraɓe dawlaji dentude Amérique Steve Witkoff e Jared Kushner e ngal pottital altine hanki kikiɗe to Berlin ko jaati gam dañde nanodiral e o alhaali kono ina wayno ɗum laataki taw woni yidde Russie ko hebde ndin leydi hunde nde Volodymyr Zelensky yardani ndiyam ɓe seedeɓe yahoɓe koyɗe jaam e hakkunde mabɓe ina ganni waddude yewtere e Vladimir Poutine holtoon e hol nden andinaka taw